Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men ɗimmire. Eɗen gandi en kollirino portal dow an. En kollirino in. Hande kuccanɗen ko un. Kadi kollir hen sidde e kowal ko a. Wadde an mo ganduɗa jeenoke hen o, jiɗɗo jeeyede hen, jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal, mbaɗa abonné. Kala ko gollano ko ɓenni hayti hande nanta muftanima. Janta e jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. Ɓe sikki ala gonɗo e galle he mo anda numéro o. Heddi ko wadde hende ronka yo nane jaɓe golle. Heddi ko nane jaɓe golle o saɗi, kono ala mo anda 77 906 14 81. So Allah faabu, yo Allah wallu, kadi Allah ne wonde men inchallahu taala. Bisimillah, janggen. Windande ɗimmire nde ko tural jangeten. Wadde allifo o waylaki ko ngal ɗo tural fawi hen innira on ji unani. Wadde mi anda kalɗo jimi allif tural ene fawi hen ko wonɗon, bo to so jo ko hoko tan woni hen. Wadde o ko allifo umminma. Wadde allifo ɗo ene tiginte, so waɗi wowi yeeso muɗum ko ɗo ganta fooɗi mbiya fami ay nani ɗo. Walla jiya allifo waɗa tiginte nder muɗum wayeni wona yeeso mum ittani ko ene wayeni. Way sa yi ko wayni tiginte wow ene yeeso muɗum, andu ko wow o foɗimo, addi wiya ay ko allif jiiɗa wof yeeso muɗum ko wow o foɗi allif o, wadde mbiya ay ɗo e ɗo ko gotum, ko hatan gandana wayeni, ittani ko mo ganduɗa o foɗani, ɗo ko porgal. Ɗo noon ko ɗiɗi wonɗo, ay allifo kala ko fawi hen ko wayni nani. Wadde wonɗo tan ko e kasi wonɗo tan ko e ganda no windirte, no windirte, no windirte. Wadde ko ɗo woni foɗani, ɗo woni foɗi, ɗo woni foɗi. Heddi ko gandano wayeni ene wayni ko gotum noon. Ko so wayini ko so wayini ko ni noon ko ɗo noon sidda e kowal fof so rendi ko woni ɗon, ay anani. Kowal e sidda andu ko yahata ɗon, ni foti. Ɗo sa fami tan andi ko yiɗa gayni maskal ngal. Wadde windana ɗimmere nde ala ko janguɗa hen so wona tural ɗo woni mo foɗani, tural ɗo foɗata ko wow foɗirte, tiginte wow, allif wow, ay foɗi no wiye ɗiɗi ture ɗiɗi e dow allif ko ay nanɗon. Mbino on noon Qur'ana, Arab, Pular, nandi, masɗe nandi fofof. To banggue polle kamɓe nandi, to banggue sidda kamɓe nandi, to wasde fodde kamɓe nandi. Ɗum saabi ɓe waɗani hen Pular o lesto saggidma sa saggi. Wadde en paami ko ɗum ɗo wiyete foɗani. Ɗo foɗani, ay ɗo ko ene foɗi, ko foɗimo wow o, ay wadde ay ɗo ko foɗani,
ko wow o foodi mo mbiɗa ay ayi ɗo ko fooɗani ayi ɗo ko fooɗani sini wona ko wona foodi wona ko goto won ɗo ayi ɗo ko ɗiɗi mbiya ɗiɗi mbiya goto ko wota faami ɗo ko ɗo ko ɗo ko ɗo ko ɗo noon ko ha paama holko serndi ɗo e ɗo sidda ko kowal ne ko sidda kono noon mi faama kalɗo sidda tawa alkulal ngal tawɗama ngal ɗiɗi mum woni ɗon so gotal noon kowal wonata hen ɗo tan sernata kam yiɗi ko gotum kam nani yaadu ko seddi tan seedi tan ko ɗo ko cowiɗo ɗo o sowaki no wayi debbo reedu o jibina ɓinguel gotel ɗo ko debbo reedu omo sowi ɓiɓɓe ɗiɗo gasi ɗo wadde kalɗo tawmi sidda ko ɗiɗi gon ɗon e dow alkulal ngal woni ngal so e deel ko ɗiɗi deel soko e wow ɗiɗi wow soko keef ɗiɗi keef soko laam ɗiɗi laam kala tan ɗo tawmomi tan e nder alkulal ɗiɗi makko nan ɗon mofti ngalɗa janga kowal ngalɗa janga ko heddi ko so postal dow pawa hen postal less pawa less tulal pawa hen gasi ɗo tan pamata ɗum kadi ɗo kadi jalta e ngal ɗo damal wonat windana ɗimmere nde a dañi hen kadi andude tulal ngal tawde windande gonde a andinama hen a hollama hen portal dow ngal ɗo mbiɗa an a hollama o in hande ko e gasi to ko an in hande noon ko ayde wadde jangde nde saɗani woodi wiya jangde codol sa wawi ɗo joni hankkadi kala ɗo yimi mi gayni oɗo goto janganmi wawamo qur'ana o dow ha less kala baɗo ni ko wiyete ɗo gandami poɗɗo kala ko wayni e qur'ana e arab ko wiyete ɗo tan janganmi ɗum kala ko wayni mi anda ko qur'ana arab ɗum ɗo ko kala ko jimi wayni ko arab qur'ana arab ɗo tan so ɗiggi andu ko heewi a jangi ɗum ɗo kono noon nde raɓɓiɗi ene famɗi e yeeso ma kono ne winda ko heewi ka tinani ayi hoorema nde ko wootere wona gite maɗe kewani nanɗe maɗe kewani juuɗe maɗe kewani koyɗe maɗe kewani kono guila jibiɗa hani kañum joguiɗa ay gollorɗe wona hande ko noon jangde wayi alkure ɗe kewani masde ɗe ko nayi mbiyeɗa kanƴe tan minda ko windata ko fof so rendi wadde andi ko heewani ko noon golli ko heewi masde ɗe ko nayi kanƴe masi kaamilo dow ha less wona ɗum yo ko nande famde ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji to jangon ɗigga yo Allah wallu kadi yo Allah lewnu yo Allah den amo jeenaw keno ya Dental Dine TV binda Dental Dine TV jeeɗa hen an ballowo 77 906 14 80 mbaɗa ko mbawɗa jinggana diine e l'islam e janggoɓe e janguinoɓe yo Allah wallu en nande famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam